Banndiraaɓe, min calminii mon. Émission Sénégal men hannde ko ɗo henna e région mo Matam, e nder wuro ene wiyee Agnam Siwol. Eɗen kuccondiri ɗo henna e activiste gooto ene wiyee Mamadou Gadio. Mamadou Gadio, ko ardii fof calmina banndiraaɓe e on sahaa naatanen naamnde ɗe. Assalamu aleykum, banndiraaɓe Fuutankooɓe, banndiraaɓe Senegal naaɓe. Mi salminii onon fof, mi juuriima on. Hannde actualité ko ɓuri ko jojjude, ko ardii pop, wiyeede président Ousmane Sonko nanngiraama nguyka e keftal gondungal e fitina. E ko ardii fof, so a nanii ɗum, holko liirata heen? Ɗum ɗoon, min ɗo ngiɗimi nande ɗum, ko wiyetee ko Allah joom haqqille haaldata. Min e hooram, mbimi ko ɗum ɗo waawa wonde. Goo, mi adda dalil ko tagi mbimi waawa wonde. Parce que ƴeewen, min mbaɗat historique. Dans l'histoire du Sénégal, homme politique gonɗo ɗo fof, an waɗata presque e parti ma. Kono c'est le seul et c'est le premier mo ngannduɗaa parti o waɗata heen, les militants waɗata heen. Donc mboɗo sikki baɗɗo noon kadi woni no fonction ɗi ngannduɗaa ɗum wujjude toon ɓuri weeɓde. Waɗani ɗum e wiyee ko téléphone wujji. Vraiment min de mi gëman ɗum. Mi gëman ɗum et j'ai été vraiment déçu ko wiyetee ko. Parce que État so tellima aussi bas, vraiment ɗum y a de quoi avoir peur. Ɗum fof e waade noon, o addoyaama, walla eɗen mbaawi wiyde o woni ko e mandat dépôt e oɗo sahaa. E goɗɗum ko wonaa ɗum ko abbiti heen, e parti Pastef firtaama, natti woodde. Hol liirduɗaa pirtugol Pastef? Bon, ɗum ɗoon, d'abord, dans un premier temps, aɗa anndi, min mboɗo sikki wonɓe e leydi he, jogiiɓe leydi ɗo o sahaa, président Macky Sall, vraiment ɗum ɗo Sénégal naaɓe ñamlanima ɗum ɗo. Parce que ɗum ɗo so waɗanooma ɗum o jooɗotaako. Parce que je suis très bien placé pour wiide ɗum, parce que 2012 minen ngonno acteur eji ɗum ɗo sur le terrain. Donc so min njeehi haa ngannduɗaa démocratie wonto yetti, o sahaa Sénégal ruttiima caggal no feewi, no feewi, no feewi. Ko tagi? Ko tagi. Parce que aɗa anndi neɗɗo, moni fof no jogii droit et devoir. Hay ko gujjo walla barɗo neɗɗo, omo jogii droit uji ɗi ngannduɗaa, il faut respecter ses droits. E droit uji ɗi ɗon fof, pour baɗoowo ɗum, ɗum ɗo fof woni gouvernement, woni État o. État e hoore mum so foti waɗde faire respecter les règlements et lois au Sénégal, tan waɗa ɗum bafoué, ɗum y a problème. Pourquoi mbimi y a problème? Hannde, wona oɗo wondaani e min tan. Jagga ɗum ko e ngonda, wona noon. Parce que, je vais m'expliquer. Hannde, o jaggaama e mbi ko gujjuɗo. Nde o yehi nde, adda ɗum ɗo uji ɗi ngannduɗaa presque huit ɗum ɗo d'inculpation. Huit. Ɗi ngannduɗaa nguyka nani heen e goɗɗum, e goɗɗum, e goɗɗum nani heen. Jooni ɗum ɗon o waɗa mandat de dépôt. D'accord. Mandat de dépôt, mais hade ma fusde ko waawi wonde fof kay, jugement yo wood, waɗe qualifié. Ɗum woni ko ngannduɗaa constat min mbaɗi. Parce que to min ngoni ɗo, wona min mi wondaani e Ousmane Sonko. Gannduɗo min ne anndi mi wonaani ɗum ɗo. Kono Sénégal ɗo, mo ngannduɗaa yeeyaama doole fof, mi daroto heen e woɗɓe e woɗɓe. Ko ɗum woni heen. O sahaa. Helma, so mi faami, njiɗɗa wiide mandat dépôt ene nanni, kono kam, fusde parti o nannaaki, sabu on fonno ñaaweede haa para, haa annde ko tuuma ko woodi walla woodaani, e nde parti o fuɗɗo fuseede. Aɗa anndi, min, e on ɗum ɗo mi jaabote ɗum ɗo gooto taw na yaawi. Parce que minen paamno ɗum, minen activiste uji, les mouvements citoyens. Pourquoi mbimi noon le 25 juin, loi oɗo, ɓe ɗum ɗo, loi oɗo e mbaɗin ɗum, ñande heen place de l'Obélisque min jaggami e woɗɓe e woɗɓe. Nde ɓe mbaɗata ɗum ɗo proposition de loi oɗo haa waɗa adopté. Parce que eɓe ngannduno to ɓe fayi. Parce que neɗɗo waawa jaggeede manifestation, manifestation ko droit constitutionnel. Sa jaggaama tan mbiyeɗa association de nanngam e ɗum ɗo walla insurrection. Ɗum vraiment c'est trop bas. C'est trop bas. Vraiment, neɗɗo jagge, min mi yii camarade mo ngannduɗaa, ɗum ɗo, mi yehi ƴeewde jinnaaɗo makko, ko jaggaaɗo jeudi, jeudi, on ko Rufisque woni, jeudi o jagga, omo woni police, aljuma o waɗi manifestation, won ɗum ɗo magasin kelaaɗo, ndo ɓe mbaɗata mo ɗum ɗo jugement, e mbi ko kanko heen jeya. Te on sahaa y a des preuves palpables ko jeudi ndo vendredi ndo helete nde, kanko nden omo woni commissariat. Donc c'est trop facile. C'est trop facile. Et ko ɓuri heen wonde, ko ɓuri heen ɗum ɗo woni ko, ko jannganmi heen woni ko, enen fof, enen, nous sommes en sursis. Ah bon? Way, pourquoi mbimi ɗum ɗon? So gayni oɗo koye goɗɗo fayi. So gayni oɗon kadi ko goɗɗo fayi. Par ce que nden min ciftoro huunde, ndo jooɗoto nde, o wi ko, mi arani pour maade taliji, ngarmi ko pour waɗde un état de droit, une gestion sobre et vertueuse. Ɗum fof yiya ko France. Patrie avant le parti. Ɗum fof France. Donc ɗum ɗo o ya haytu Moulay, o Allah waɗi o wi o waɗani candidat. Mo wela fof o suɓo. Kono yo waɗ faire respecter les lois. Min mbaɗa respecter constitution. So min mbi hunde tan mbiye respecter constitution. Foddo mbaɗ le garant de la constitution. So ɗum waɗani ɗum, ɗum ya problème. Oui. Ko ɗum woni hen. Yimɓe hewɓe hannde e haala muɗen ko caggal parti Pastef waɗama dissoudre. Firti projet Pastef yaadi e Menali Bali. France no hedde en. Est-ce que an ko noon lirduɗa ɗum, cikkuɗa? Bon, min jangdam, aɗa anndi mi wonani toon. Kono koye Sénégal jeeyami, actualité fof mboɗo foti haalde hen, mboɗo foti e ɗum ɗo. Ko no janngirmi ɗum, woni ko sa siftorima, élection bawɗo wonde fof, wona parti gagnoto ɗum walla parti yahata. Ko toujours ko coalition. Won ɓe ngannduɗaa sah yiɗat wonde ɗum ɗo, ƴetta récépissé goɗɗo, waɗa ɗum. Min e miijom, comme ko wona neɗɗo, ko projet. Ko waawi heen wonde fof, hay so ko kayitaaji, en mbaɗi kayitaaji, e fusi ɗum ɗo, kono en mbaɗaani effacé yimɓe ɓe. Ouais. Yimɓe jogiiɓe idéologie ɓe nan ɗo haa jooni. Donc min ko, pour min ko c'est ala sens. Ala sens. Sinno kay aɗa waɗatno effacé yimɓe, mbiya a wari parti o haa maayi. Kono idéologie nan ɗo, projet o nan ɗo. Mi sikkaani ɗum ɗo. Peut-être que ils vont s'organiser. Kamɓe eɓe nganndi no ɓe ɗum ɗo. Kono min e miijom, hay so ɓe nguddi damal ngal, palanteer no heddi. Nguddi damal palanteer, ene woodi cordugel quoi. Yeah. Ko yiyete hannde e réseaux sociaux ji ko, wiyeede won car duppaaɗo, yimɓe ɗiɗo maayi heen. Vidéo ji ɗi ma nana njalta, neɗɗo o ene waɗa, ene haala no situation yaari. Hono lirduɗa ɗum en tant que neɗɗo? Eyyi, ndo lirnumi ɗum ɗo, nde fuɗɗimi yeɓde ɗum tan, jiimi intervention waaji gooto wi ko chauffeur. So Allah, min de ndo ƴeewmi ɗum comme jalɗo. Ko tagi jalmi? Par ce que neɗɗo, njiya won ko ngannduɗaa neɗɗo ko neɗɗo tan. Njiya won ɗum ɗo wuuji ɗi ngannduɗaa a yii ɗum ko a tawaama ɗum, haa yimɓe maayi heen. Saɗa haala sah, won expression visage o, won ko hollirta. Sa waɗi décortiquer visage o. Mais sa ƴeewi, c'est comme il est en train de réciter. Aɗa anndi no woodi ɗiɗi, ko wiyetee ko mbelam e mettere. Suudu wooturu. Suudu wooturu. So mbelam naati tan, ɗum ɗo yaltat. Mettere yaltat. Vice versa. Donc, a waawa waɗde vivre situation, et puis tu parles comme ça de façon mo ngannduɗaa, c'est un peu gai, un peu taquin. Non, min mi gëmaani ɗum. Min, Est-ce que jojjaano ɓe victime, les victimes là? Voilà. Par ce que ko waawi heen wonde hay accident, yimɓe kollirat, ɓeeɗo nan lelii ɗo, ɓe nan ɗum ɗo lelii ɗo. Yimɓe ngannda. Ko wayi ni, wonɓe ngonno, wonno ɗum ɗo, walla bis o kanko tan wonno heen, e yimɓe ɗiɗo maayɓe ɓe. Ay, min mboɗo wiya, vraiment, o sahaa, ils sont en train de jouer avec les Sénégalais. Vraiment, ko jam min njiɗi. Jam min njiɗi. Ɗum ɗo wuuji keewɗi rewi ɗo, kono won ko ngannduɗaa façon no waɗiri terre à terre. Non, c'est alarmant. Voilà, e wattindoraade mbaynoroɗaa namdal battindingal. Mais est-ce que ene jojji, ene jojjuno hannde e projet Sonko walla projet qui que soit, eywa, ene ñaawe walla manifestation ene waɗa, ene jojjuno hannde e kala ko woni e données mobile, réseau arrêté fodde wonde 72 heures, 48 heures, tawa hay gooto waawata dañde communication to bannge données mobile no hannirta ni? Est-ce que ene jojjuno e leydi mbiyeteendi ko leydi démocratie, leydi mbiyeteendi leydi ngonde e émergence, leydi mbiyeteendi ko leydi ko ene paamirɗaa? Eyyi, ko ɗum, aɗa anndi ɗum tagi mbimi eɓe jogori haqqe Sénégalais ɓe. Eɓe, par ce que hannde, oɗo ère to min ngoni ɗo, kamɓe ko waawi heen wonde fof. Mais ko ngannduɗaa ko service payant, min njoɓat ɗum. Et c'est un droit. Droit à l'information, droit à la communication, droit de manifester, droit de nanngam nanngam, ɗum fof ko droit uji. A waawaa wiide ngannduɗaa population fawma ɗo, aan sa jooɗiima tan, et c'est vraiment regrettable. On, c'est vraiment regrettable. Par ce que mi waɗi constaté, par ce que mi wonaa cukalel, min won ko ngannduɗaa mi wuuri ɗum seeɗa quoi. Mi waɗi constaté, les hommes politiques, mi wiyat ko de façon générale sah ƴettanmi. Gonɗo mo heɓani tan, wiya so mi jooɗimi ko ɗum mbaɗanmi, ɗum mbaɗanmi, ɗum mbaɗanmi, ɗum mbaɗanmi, mi adda état de droit, mi waɗa ni, mi waɗa ni justice équitable, et cetera. So ari, o waɗa pire, o ƴetta constitution, o ƴetta ciseau makko tan, o taƴa haa fota e makko. Ɗum ɗo, il faut que ça s'arrête. So min njiɗi développement, ɗum ɗon woni base de développement. Wona maade, wona ɗum ɗo. Sa mahi, sa waɗi hunde fof, te neɗɗo o ala jam. So ɓurɗo mo doole, so toñima, jaggeɗa. A ala to ɗum ɗo, ala sens, ɗum addata ko heewi hen no waɗa ɗum. Parce que droit neɗɗo o, droit mum tottumo ɗum. Hay soko wari, a wiyatama a lelotako, a joɗotako, a darotako, ɗum wawa wonde. Won ko ganduɗa ko droit uji makko, pawa nak lawol e dow makko. On saaha Sénégalais ɓe gummotako. Min won personnellement min mbimi. Sinno taw, par exemple, hande mo wawi hen wonde fof, taw, par exemple, no waɗe juge walla ɗum ɗo, taw droit uji makko waɗa ko bafoué, min mi lawolam ala hen. Mais sa yi hewɓe hen no gummo no daro, c'est parce que oɗo ko watte ko no wawi heɓde ma, no wawi heɓde goɗɗo. Donc ko ɗum ɗon woni hen. Kamɓe min ñaago Allah, kamɓe jogiiɓe ɗum ɗo yoɓe gandu. Hande, mi tottat anecdote goto. Temps no Ablaye Wade woni ɗo nde, ko nanatano drapeau kaari, drapeau kaari waɗama, innirama kaari, innirama kaari. Est-ce que on ɗo, oɗo jooɗi on nani ɗum ɗon? Ko ɓeɗo jooɗiɓe kadi nanta. Et ça se passe comme ça encore. E jahat e goppa ɗo ɗum ɗo. Donc yoɓe paw, yoɓe mbaɗ réforme uji ɗi kala ganduɗa laamiɗo kañum joli. Voilà, kañum joli. Ɗum c'est pas normal. Gonduɗo e makko, gonduɗo e makko, gonduɗo e makko ko mbaɗɗa fof no moƴƴi. Comment se fait-il que hande, dans un état de droit, député à l'Assemblée nationale qui représente le peuple, qui doit parler au nom du peuple, jagguera e faux billet, liberté provisoire ha aɗa waɗa conférence de presse, ɗum ɗo conférence de presse en? On est où? On ko économie wuuro o yanninta. Ko Sénégal gonɗen. Mo ganduɗa ƴettimo walla ɗum ɗo ƴettore hay goto jaɓani ɗum. Jagge soke 2 ans walla duuɓi ɗiɗi ɗum ɗo. Alors que oɗo ko économie wuuro ngo o yanninta. Oɗo komin jeeyi ko o resda o ñaami ɗum. Wiye haydara. Donc il faudrait que yimɓe, les hommes politiques là, waɗa ɗum ɗon. Parce que hande, moni fof ko min, min ƴeew, min, min. Mais ƴeew enen, parce que min nane enen, so yeehi tan yimɓe jangga, so janggi wawa, so gayni wawa liggade, so neɗɗo sellani wawa safrade, et cetera, et cetera. Ɗum ko enen ndendi ɗum. Ko heddi ko no, moni fof no wawi wadde ɗum ɗo mum. Kono ko renda ko yo fawe lawol. Ko ɗum tan min namdi. Allah jarama, a jarama. A jarama, on jarama. Merci, gars.